weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to hamdallaya to hamdallaya to wawde to ndewendu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paaɗela to Sinthiou Bamambi to Kanel kon takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Ba to Madina Gounass ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal biyeteɗo Mohamed Mahi Touré ko suka almudo keɓɗo polgu to faate kay ɓuura welde jangde e sellude jangde e Qur'ana e kawguela bannugel taw ko seni ko édition 2021 o heeɓi jeenari kewndi ummade e juuɗe yimɓe e dawrugol to leydi Mauritanie catala bitengal protection des consommateurs ɓe kolliri tigui ɓe jaltini rapport mabɓe kala no ɓe kewi wadde kala mayude lewru ɓe jaltini rapport mabɓe lewru avril mayno ɗum to leydi Mali Alassane Dramane Ouattara ko hoorejo leydi Côte d'Ivoire o faabima gendi Mali ko no sertiri e caɗele coupuraji courant wondi e oɗo saaha joni to leydi Bénin laamu leydi Bénin ɓe kolliri tigui ɓe teɓima capitaine Sami Gourouza on ko capitaine Niger najo jinnoɗo nder guidde laamu Mouhamadou Issoufou oɗo saaha joni o tawta wattama e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Tchad ɓe leydi Niger to leydi Tchad seppoji Gulli Diaw juɓɓinoma toon to worgo leydi ndi ha tengti to wuuro wiyetego Sara e to wuuro wiyetego Kourma kono dadiɓe ɓe piiɓe piggala musgal no fewi cariɓe cakiɓe to leydi Côte d'Ivoire hoorejo jagoɗo leydi ndi hono Patrick Assi o bismima sete timmuɗo taw ko sete jeeyaɓe e lamɗa wiyeteka FPI Fro Bagbo ko yinnoon ɓe yewtide mabɓe kay ko fati e gartugol Laurent Gbagbo e nder leydi he to leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ko hoorejo leydi ndi o bismima Moussa Faki ko fa bismimum to oyo nde ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati e gartuno jaam e kisal artiri e nder leydi Tchad bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañoɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓataake jam gonɗaɗo hono ifra jam ko kaw mabɓe hen banggue tawateɗo to ndendori Abou Mikaso to ndendori Demboya Mikaso to ndendori Sileya Mikaso to ndendori Ifra Aminata to ndendori eɓe ndenta kamɓe kala ɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe guure hoddiɓe kala ko wayno guurela haajinaɓe bosoyenaɓe ha hunare naɓe ndendori naɓe guure taariɗ ɗum kala jaltugol aduna bandiɓe debbo hen banggue biyetenoɗo faati wuuri noon ko ñande aljuma ɓennuɗo o yalti aduna to ndendori ko on aljuma kadi o wirna ɗon to ndendori yettiniɗo wulago ngo noon ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Mamadou Amadou Dieng tawati gorko mo hamdallahi mo Allah joƴini hannde nder ɗo noccota lamorgo leydi Mauritanie dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nulliddo awuji men faade dendagal ɓesgu makko e dendagal famille makko kala eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi komo Allah luwiri Ganndal hannde jaadinɗo danawal e ɓalawal kala ceerno Djibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala
ceerno Djiby Sy ne yawrana ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe mani setta kala omo safra jomumen ha jiito koyemumen hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a memiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni. fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskine Allah ala haalisa a miskine Allah omo safruma Allah ɓolo taw hay buuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo. ceerno Djiby Sy so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnanima ma cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder nakosat lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tette sara jeere ne tetta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi woni numéro makko WhatsApp. omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to ñoro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum. omo andina kiline makko kadi lewru korka ndu dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy mo Allah liberi hannde Ganndal hano hannirta ni. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko bawɗo listikara laaɓaɗo halwa moƴƴuɗo longal. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jawranɗo ronkuɓe hebde kayitaji e ɓen ronkuɓe hebde golle e ɓen sattoraɓe dewle kala jokkodire ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr joni haajuma humto. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jawranɗo ɓen waɗaɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe e liggeyaji bonɗi o firta ɗum ha soro ladde joni ha jittuɗa hoore maɗa. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade ronkuɓe darorede worɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leeco kala omo safra jomum ha jiito koye mumen. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr andina dendagal kilineɓe mum e almuɓe mum wonde Allah addima mo taweɗo e nder wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Basra to immeuble wiyete étage bellu woɗɗani kapeta 6e. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr kala jiɗɗo hebdemo ko ɓurɗo labde mbatta ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 03 75 98 walla mbaɗa numéro makko so tawi ko yiɗɓe hutorade numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 221 77 605 53 06 ko numéro makko WhatsApp. ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene wiya en mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo bira ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko Saydou Abou Bah hono mbirduɗen gaddidi kabaruuji men koto leydi Sénégal pudorɗen Lamina Diaka ko gonnoɗo mawɗo athlétisme mondial woni athlétisme windere kanko ardino ɗum e oɗo saaha kala noon ɗiɗo duuɓi kala ko ɓillinoɗo e juuɗe justice mo leydi France tawa o tuma noon ko mbuñaari kewdi no feewi eko fati dirkungol koppereje ko noon to leydi France e oɗo saaha joni noon o jaɓanama wajobde ko wiyete caution ona caution noon ene qime ha 500 millions ha 500 mille ene qime ha 500 mille taw ko halis euro 500 mille halis euro ko ɗum woni tigui ko kalisa mo yooɓi e oɗo saaha joni beele mo wawa woppitede o wawa artude julde makko korka e nder Dakar e to galle makko taweteɗo to Dakar hono jaraf noon kañumen tigui rendiniɗi en koppereje ha timmi mbawi rokkude hujjikintoɗo makko goto ko kañuma yettini ɗeɗon koppereje so ala ko faali kay ko altine janggo o foti ummade to Paris to leydi France o ƴetta laaɗa ndi o ko yaɓana Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal kelloɗen kawguel ko fati ɓuura sellude e ɓuura welde ko janggata Qur'an kawguel biyeteguel Sénico édition 2021 mbaɗannoguel hitande hikka nde tawa noon heeɓi guel ɗon kawguel ko biyeteɗo ko suko almudo biyeteɗo Mohamed Mahi Touré noon heeɓi guel ɗon kawguel yimɓe dawrugol hewɓe noon koliri hen weltare mumen mone mum kala nanni junggo e jiifa yaltini koppereje kewɗe no feewi e mbadi jeenayi e nden ɓen noon hono ko wayno président Serigne Mboup on yaltini million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA o rokki suka almudo keɓɗo guel ɗon kawguel o yaltini kadi million ngaji tati goɗɗi o rokki duɗal to janggata Qur'an woni daara ɗo daara makko o rokkama 3 millions o haɗani ɗon kadi o haɗani ɗon tan saabu o holiri mawo ƴettu dendagal jangde suka o kala mo ƴettu ɗum en charge ko fate fereji jangde Mohamed Mahi Touré kala hande gayni jangde muɗum kala no jan mum o rokki kadi ko wiyete 500 mille woni temedere ujunere taw ko franc CFA o rokki ɗum noon koye mbadi ko wiyete ndeyu dara ko wiyete ndeyu dara tonuji maaro o rokki kadi tonuji maaro kewɗi ɗum noon ko faari yo fecce e dendagal daraji tawateɗi e nder falde Kaolack hono mo biyeteɗo Mohamed Ndiaye Rahma onne yatirani hen caggal saabu one nanni junggo e jiifam yaltini million ngaji 5 ɗum ko jeenari faade Mohamed Mahi Touré suko almudo keɓɗo polgu ngo yaltini million ngaji 5 goɗɗi o rokkiri daara on daara to Mohamed Mahi janggata ko noon kadi o rokkiri daara o kadi ko noon kadi o rokkiri daara tonuji kewɗi ko fati e maaro o rokki ɗumen tonuji kewɗi ko maaro o hoji fuddima kadi ko fati e boowal woni terre ma o rokku oɗon daara o rokkiriɓe kadi 1 million ko wiyete ndeyu daara tonuji kewɗi maaro mbiɗen ko fati e ɗiɗon daaruji yo fecce e daaraji tawateɗi e nder falde Kaolack hono biyeteɗo Ousmane Noël Dieng kañumne o rokkiri Mohamed Mahi Touré o rokkimo almudo keɓɗo powguro o heeɓi hokkimo billet taw ko billet avion faade to wiyete Fès o foddanimo kadi o foddanimo boowal hono biyeteɗo Bappa Biteye kañum woni directeur général société Senelec on holliri ma ƴettu en charge dendagal facture aji courant daaraji kewɗi tawateɗi e nder nden falde Kaolack hono Mariama Sarr kañum woni maire mo Kaolack on holliri kañumne heedani hen caggal holliri tigui ma waw joddade e dendagal ɓen mawɓe ardiɓe daaraji tawateɗi e nder falde Kaolack kala wawa hettade caɗele mabɓe ɗeɓe cohli kay ko fate doléance uji noɓe mbawata mairie ndi wawa tigui wallideɓe wawa gollodade mabɓe hano hannirtini hono Serigne Mahi Ibrahima Niass ko khalife général Medina Baye o holliri hen weltare makko mawde no fewi o duwonima dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala e oɗo saaha joni intérêt mawɗo moɓe padi moɓe mbaɗi kay ko fate janggude alquranul karima ko fate jangde quranul karima o duwonima kadi mawɗo Sénégal juɓɓinno joguiɗo miijo kay wawde yuɓɓinde guel ɗon kawguel o siftinde on noon wonde kawguel mawguel nguel ko fati kay e ɓuura welde ko janggata Qur'an taw ko kawguel mawguel moɓe inniri édition Cheikh Al Islam El Hadji Ibrahima Niass nguel kawguel mawguel noon waɗata ko ñande 10 lewru mai gonɗen ndu ko ñande hen waɗata to leydi Sénégal ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar
Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hannde o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetato neɗɗo holkisa tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he capanɗe nayo e joyo tawama e jaati ko fiɗaɓe e mboroso ɗum noon capanɗe nayo e joyo tawama ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe callano ɓe capanɗe nayo e jeetato kepti cellal mumen ha no hannirtini paati galleji men sappo e goho ne tampi sanne ma ballite to banggue foofa on tawi to hôpital principal mo Fann ha to hôpital mo Dakar neɗɗo goto tugui hanki fade hannde hawre la dialla leydi Sénégal ene yaara ñalawma hannde o capanɗe nayyi ujunere ene fawi temen e capantato e yimɓe tato fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓen noon hen capantati e jeenayyi ujunere e temedere capanɗe joyyi e jeetato kepti cellal mumen ha no hannirta ni ujunere temedere sappo kawri ala dialla e ñalawma hannde o ko temedere capanɗe jeegomo e yimɓe nayyi keddi e juuɗe saforoɓe nder jokki leydi Sénégal kala taw ko tinaɓe wonduɓe e mboros coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko ko mawɗo landa Pastef aset hanki o soynama aset hanki kikiɗe e nder wuuro Touba hollirama noon addima toon ko yettinde duwawuji makko caggal kay jaltugol aduna biyetenoɗo Serigne Cheikh Modou Faty Khary Mbacké khalifa mawɗo khalifa lomtiɗo noon Serigne Fallou Mbacké bismi Mamadou Darou Karim Darou Karim kanko Ousmane Sonko noon o arani goto mo arde sete nder ɓen noon ene tawe hen biyeteɗo Cheikh biyeteɗo Serigne Cheikh Toro Mbacké on woni coordinateur Pastef e nder falde Touba ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jehen ha to Medina Gounass noon oɗo saaha kala ko caɗele kuɓɓamɓe gondi coupiraji courant de l'estage e kala saaha ma en ketto guiɗo lewru korko ndu daari ma en ketto musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo noon haalana en ko fate caɗele courant tawateɗe oɗo saaha joni e nder falde Medina Gounass Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. gila lewru korka ndu naati ɗo e wurmen teddungo Madina Gounass ñande kala courant o ene kuppa fodde laabi ɗiɗi ha laabi tati walla ko ɓurɗum wadde ko ɗum caɗele mawɗe wonande ɓesgu wurgu ɗo e nder teddungo Madina Gounass ko ɗum saabi kamɓe ɓen halfinaɓe courant ɓe kullati gila korka naati ha joni kala mo ganduɗa ko joguinoɗo frigo goto ɓeydi frigoji ɗiɗi woni frigo tati kala galleji mbaɗi kilimaji ɗi galleji ɓeydi ventiloji wadde wuuro Madina Gounass wona wuuro famɗugo ko ɗum saabi fodde ko sohla e courant ko e oɗo saaha groupe aji gonɗi ɗon ndi wadde sellal gonɗo e Madina Gounass o ɗum wawa joguitade wuuro ngo wadde ko ɗum saabi ko ɗum caɗele mawɗe ɓen arnoɓe ɗo galas gummo Guinée Bissau Guinée Conakry ha Gambie walla guure goɗɗe garan ɗo galas cooda ɗo jeeto e banggueji goɗɗi kamɓe kala wonaniɓe kadi suunu mawɗo saabu ɓe beltaki hen ha hannirta ni wadde ko hen ɓe gollannoɓe daña wadde guila ɗum watti wadde ha joni ko ɗum caɗele mawɗe ha ɓe jogui frigoji nde wuuro ngo e mbaɗa glace ɓe hen ko jogui ko guertoɗe mbaɗi frigoji men ɓe hen ko tebbulu men ha e gueɗe goɗɗe ko ɗum caɗele mawɗe hay oɗo ñalaw mo kalten ñallal ngal foof courant ala guila hanki jaam hawde saaha mo gonɗen wadde ne eɓe eeri dendagal laamu ngu dendagal bandiraɓe nde mbawata wallude bandiraɓe beele courant ene wawa dañede ɗo e nder Madina Gounass kuula jonɗo timmuɗo tarkala machallah nde wonno koye lewru teddude gonɗen koye lewru hormateru gonɗen te ɗo tan e Dakar Madina Gounass ko balɗe nogas tan pet heddi hen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi coupiraji courant ko caɗele mawɗe wonande oɗo saaha joni yoga e guure meɗen ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sono mima to Madina Gounass koto leydi Mauritanie paaɗen ñande aljuma ɓennuɗo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o windi e hello makko witengo tutere e hello winden windande noon ko yidde yettude e mande e duwanade e jarnude dendagal gollotoɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie kala woni les travailleurs mauritaniens ɗum noon koye saaha kay ñande jamma aljuma so weeti ene wona aseta go lewru mai woni fite ñalawma maw inniraɗo ñalawma mawninteɗo windere ko fati ñalawma gollotoɓe o holliriɓe noon o duwane maɓeɓe kadi o andiniɓe tigui darde maɓe daari e oɗo saaha joni saabu kay o andiniɓe wonde kamɓe gollotoɓeɓe ko kamɓe tigui ƴellitta leyɗele ɗe ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde aseta hanki o e nder jokli leydi Mauritanie kala ko
temedde jeenayyi e capanɗe joyi e yimɓe tata kolkisa tumanoɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen nogas jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano ɓe hen nogas kefti cellal men ha no hannirni paati galleji men ñalawma hanki one hay neɗɗo goto ala mo rafi o yoɓi fittande mum e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate ceeɗe caggal leydi e gueɗe caggal leydi e coopération o windi ɓatake duwaw faade e sehil makko nande makko jagoɗo leydi Jordanie kalfinaɗo gueɗe caggal leydi ko asata hanki o windi oɗon ɓatake ko fate ɓatake duwaw cem noon ko ɓatake o ko ni lelori caggal nde laamu leydi Mauritanie nani oɗo kabaru jaam gonɗaɗo jaltugol aduna goto e ɓiɓɓe leydi ndi biyeteno ɓiɓɓe leydi Jordanie biyetenoɗo son altesse royal émira Mohammed Ben Tala mboɗo nulde duwawu jaam noon faade e sa majesté le roi e faade dendagal gouvernement mo leydi Jordanie kala e faade ɓesgu Jordanie naɓe kala ɓesgu leydi Mauritanie kala ne fecce mon sunare mi yo Allah jurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie hono no mbiruɗen e gardidi kabaruuji ndin caggal kay catala bitegal la protection des consommateurs ko catal dariɓe ɗon ko fate haqqe ɓe ɗon wiyeteɓe consommateur woni sodoɓe gueɗe ñameteɗe gueɗe kardineɗe e nder leydi Mauritanie kala lewru maydu noon eɓe mbaɗa cimtol mabɓe woni rapport golle ɓe golli e caɗele ɓe jii ko fati e ɗeɗon gueɗe lewru avril maydu ndu noon ɓe mbaɗi cimtol mabɓe e nder cimtol mabɓe noon ɓe kolliri tigui wonde bilan ko 60 magasin ɓe uddi ɗum e nder nduɗo lewru avril maydu ɗum noon ɗen butikaji uddaɗi noon ko caggal kay ɓe hen ko yeeyoɓe gueɗe tawa kadi ko gueɗe kamtuɗe no fewi ɗe appu men gasi e gueɗe cuytuɗe woni hen kadi uddira ko wasde hormade cogguji jamiraɗi ɗi ɓe kolliri noon e ndeɗon lewru maydu ndu ɓe keeɓi fodde temedde joyyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi plainte woni nodduɓe no gulli toon ɓe mbawi kadi wadde kene wiye temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati inspection e nder jeetaweteɗe e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen woni to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal AD o holliri tigui kalfinaɗo ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinal fati e kalfinaɗo ko fate énergie o holliri tigui wadde caggal nde ɓe jettino ɓe joddi e Alassane joddino e Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire tawa kadi ko nulaɗo hono hoorejo laamu sabboddo leydi Mali nulloma hono banda o ko fate caɗele ɓe jogui e oɗo saaha joni caɗele kuɓɓam woni caɗele courant e délestage uji kettuɗi fewi tawateɗe nder Bamako ha yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi Mali Alassane Dramane Ouattara noon felliti tigui fabade e oɗo saaha joni leydi Mali e oɗon fannu saabu o yamiri ko leydi Mali rokkono kay ko fate kuɓɓam tawa ummade leydi Côte d'Ivoire ɗum ne qimete noon ha 100 mégawatt o rokki yamirore noon joni nde ɓeydete hen fodde 30 mégawatt goɗɗi o holliri kadi ɗo e lebbi seeɗa goɗɗi maɓe ɓeydane 20 mégawatt goɗɗo ɗum noon ko beele leydi Mali ha tengti e guure mabɓe mawɗe ko wayno lamro ko gonde serta ha laaɓa ko fati e ɗeɗon caɗele kuɓɓam woni tigui caɗele délestage tawateɗe oɗo saaha joni ha tengti nduɗo lewru korka e saaha caɗele courant caɗele nguleki gonaki e saɗa lewru korka mo yimɓe ɓuuri hadujinde e courant ko ɗum tigui leydi Mali jogui ɗeɗon caɗele ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal AD o ɓayini communiqué makko mo tonggode temedde 4 ko fati e ngoɗo mboroso biteɗo covid 19 o holliri noon wonde kay nder waktuji 24 cakkitiɗi communiqué o noon ko ñalawma hanki o yalliri ɗum o holliri ko ujunere capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo kolkisano e nder holkiso he noon capanɗe tato e jeetati tawama e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellano ɓe temedere 20 testama tawama ko négative woni mboroso gasi men ha laaɓi paati galleji mumen neɗɗo goto hawre ladial leydi Mali ne yara e oɗo saaha joni 13 ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e jeegom neɗɗo fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓe noon ujunnaje jeetati e temedde jeegom e capanɗe jeetato e joyo keptino cellal mumen ha no hannirta ni temedde 4 capanɗe jeetato e joyo kawre ladial e ñalawma hannde o hedde juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe mboros coronavirus e nder jokli leydi Mali kala ko ujunnaje 2 e capanɗe jeenayo e yimɓe tato ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali jeen ha to 11e arrondissement mo Bamako commissaire de police mo 11e arrondissement mo Bamako hono commissaire divisionnaire Mamadou Diabaté kañum e dadiɓe muɗum ɓe kollirama tigui ɓe mbawi yitude fedde wuyɓe taw ko tampinnoɓe no fewi legal bitengal yirimajo taw ko fedde wuyɓe dartotonoɓe wujjude ko fate motoji kewɗi noon ndeɓe caggal noon ndeɓe nangga nde jaaha wiccitaji galleji mabɓe tawama toon noon motoji kewɗi gujjaɗi ɓe tawi toon kadi gueɗe kewɗe goɗɗe ɗe ɓe gujjuno ɓe tawrama kadi ɓe jogui pételaji tawa e wondude eko witede zarma blanche e oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe justice leydi ndi
di ko tribunal de grandes instances mo commune 5 e district mo Bamako kanyum tigi halfina ko faati e ñawore mabbe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Benin laamu leydi Benin ɓe kolli tigi wonde dadiɓe mabɓe ñukkintoɓe woni service secret leydi ndi ɓe teɓima hono biyeteɗo commandant hono biyeteɗo capitaine Sami Gourouza noon ko capitaine Niger najo ko on capitaine noon tumano tigi yinnode derguidde laamu Mouhamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger caggal ɗum noon dogi o moltoyi caggal leydi guila nden noon koye jiila o wona laamu leydi Benin holliri tigi ɓe teeɓimomo e oɗo saaha joni ɓe battimo e juuɗe laamu leydi Niger koto leydi Tchada paaɗen e nder guure ɗiɗi mawɗe tawateɗe to worgo leydi ɗi woni tigi ko seppoji gulɗi jaw yuɓɓinano toon ɗin seppoji noon ko ɓesgude e ɗon guure yiddede hollide metti mumen kay ko faati kay jadani e laamu transition taw ko laamu dadiɓe ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni ɓe jadani kadi e miijo leydi France jogui gam yidde wallidde ɓeɗon wiyeteɓe conseil militaire dadiɓe leydi ndi noon mbawi tigi sardede cakiɓe taw kadi cardeɓe ko gaz lacrymogène e cabbi ɓaleji ɓe piyama piile musa no fewi hollirama tigi hay piyande gonga woni debbal réel fellama toon ɗum noon wanno tigi nder ɗeɗo guure ɗiɗi hono ngoɗo wuuro wiyetego Sar e wuuro wiyetego Kourma tawtede to worgo leydi ndi ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Côte d'Ivoire aljuma ɓennuɗo o c'était timmuɗo tawa kadi ko jeeyaɓe e kaɗo landa wiyeteka FPI noon ko landa ka Laurent Gbagbo arti ɓen noon ɓe mbawi tigi joddade e hoore jagorɗo leydi ndi to bureau ji muɗum biteɗo premier ministre laamu Alassane Ouattara hono Patrick Achi ɓe jewtidi ko fewi noon ko fati kay waktuji kewɗi ɓe jewti noon yewtere mabɓe kala noon koko fati kay e keɓugal e peeje podde ƴettede e oɗo saaha joni no Laurent Gbagbo men noɗo wonde e hoorejo leydi ndi gardiɗo kaɗo landa wiyeteka FPI no wawata artirde hano hannirta ni e nder leydi makko ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar uddirten kabaruuji men koto leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ko kañum woni hoorejo leydi Congo Brazzaville kañum kadi woni hoorejo ngallo catal biyetegal CEEAC woni communauté économique des états de l'Afrique centrale seta hanki o noon o bismima hoorejo commission union africaine hono biteɗo Moussa Faki Mahamad o bismimo noon koto wuuro makko to mbosu makko dasa to wiyete wuuro makko to wiyete Oyo ko toon tigui Oyo no tawe tigui to rewo leydi ndi ekte mednayi kilométre hakkude mum e Brazzaville lamorgo leydi ndi ɓe jewtidi ko juuti noon tawa kadi woni mujibo visite o e yewtere nde kala ko ƴewde peeje kay e peeje pour ƴettude e alhaali leydi Tchad woni e oɗo saaha joni no jaam e kisal artiri e nder leydi Tchad musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Abdoulaye Sarr to karallagal ɗo ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on